fof eɗen nganndi tengade nde holko woni bon ko heddi ko woni ceede ɗum ɗo won yimɓe ne mbaɗa ɗum taw ko afrique ji ne jiya ne mbaɗa ɗeɗo ceede quoi faami ladde nde eno affiche o woniri ni no jiiruɗa ladde nde no woniri ni yiɗi wiide mama won neɗɗo gooto gummiɗo e nder ladde wonko addanma ça veut dire sa ƴeewi affiche o nde yalti nde yimɓe hewɓe mbi waw dal BBMC dal omo change ɗo ça veut dire ko no kewɗen yiide anduɓe meɗen senen jiyaɓe en jamaɓe sifaji gooti haɓe certe yimɓeɓe no seeɗa a faami ɗum yiɗi haalde ɗo sabu sa daari kadi ndega yitere sa daari yemo yitere wotere ɗiɓi muɓade seeɗa ndegane ferti fertude nde yiɗi wiide mama BBMC daara tan ko lawol mum yeeso daarana e gooto heddi ɗen noon juste daaran ko añɓe mbaɗi ɗum ko seeɗa jiyan mabɓe ko seeɗa hen jiyan mabɓe fertude nde ɓuuri waddemi important darde lawlam yeeso mi daarana hay gooto ka voilà en tout cas c'était ça mais ko heddi ko mbiɗa andi ko ligguey esta fof maɓe jaabi faare gueleji ɗiyon par rapport au choix clé o bracelet o voilà donc quelle est l'idée au midi pour mine kada mi jogui sens kewɗo quoi peut-être bon wona wasu ko newade amen leydi amen hokki min ɗum noon quoi kalmum min ligguiɗi min jodidoro ko heewi jaguirtamin tan affaire liggey quoi ko ɓinɓe goɓe jabsa konko takki bidde fouto awase o on komi ɓoy ligguiɗani ni par ce que ɓe joɗani jaw pourquoi pas kele ɗe soɗon jalti ɗum support gadden quelque chose de innovation mbaɗen innové quoi gadden hay goto meeɗa wadde quoi après mi woni mbiɗen pourquoi pas mbaɗon mbaɗen pôle ISB quoi par ce que avant ça existe après on a fait des recherches min ƴeewi mi towi affaire ne yeesi j'ai parlé avec Salti le DG après konko lijjiɗo woɗɗum commande Chine après ummi ha si fewna ɗon ɗum neddi image uji tout ce qui va avec après affaire waɗi ha ɗo quoi donc c'est quelque chose de nouveau mi meeɗa yiɗɗum e Sénégal to franchement peut-être mene Afrique mais Sénégal comme quel ISB baɗɗe non port baɗɗo ISB kam meeɗa yiɗɗum sina fewa quoi micro bi nii mu ngi ok mu ngi baax léegi ok Sénégalais FM d'accord le nom Oumar Baye bismillah ay mais léegi fat seet jafɗa min jogui ɗo jooɗiɓe ɗo hen physiquement o jafɗade imi yokku min 2 minutes tan ɗo e 5 minutes min gasniramo so Allah jaaɓi ouais allez-y Oumar assalamu aleykum on calminama on fof on beltanama no fewi min kam e Diaye taade ko Pulaar kalden ko Diaye Sénégal FM inde wiyete Oumar Ba ko ardi fof hade mi pose des questions aji ɗi par ce que an Djibril ren so tawi a rewi littérature engagée et littérature non engagée so tawi piri ɗum e Pulaar noon woni coñce ɗe ngannduɗaa tigi so tawi aɗa huutoro ɗum huutortoɗa ɗum koto baŋnge findinde e jertinde e jannginde mbaɗa sikki noon ɗum woni littérature engagée kono noon min ɓurɓe teskade e jime makko fof woni haa jooni to baŋnge soñji ɗi fof ko geɗe pinal ngal noon waawa ɓurde e artude e ganndi men e goowaani men woni haa toon baŋnge pulaaku ngu ɗum kadi eɗen mbeltanomo heen no feewi eɗen mbaɗamo félicité no feewi ko heddi ko noon ko artude nde tawno album o kala ɗo juppuɗa ma yiyen hoorema sabu eɗen nganndi gonɗen koye leydi Sénégal gonɗen koye monde mo ngannduɗaa wit monde géopolitique walla ni to baŋnge haa jooni to baŋnge dawrugol enen noon eɗen teski e album makko sabu ni koyen jiyaani artiste uji goɗɗi walla naalankoɓe woɓɓe ɓe ngannduɗaa kalata ko yewtiyade to baŋnge politique kono noon artiste so tawi dokki yew ɗeɗo balɗe en jii Thiat waɗi son makko waɗi teskama e nder Sénégal ni ha e nder aduna o fof en jii mbaɗa sikki artiste suusat artiste bindol mum sella hakkille mum sella sabu haali ɗum e son uji makko fof wadde noon konko holko saabi konkone o suɓi ha joni to baŋnge ndeɗon lowre to baŋnge politique ɗum noon ko question gardiɗo kono noon haɗen yaad toon par ce que ɗen nganndi artiste so tawi aɗa waɗa son uji ko nanndi hen ma jaha label aji ma jaha to baŋnge studio e ko nanndi hen ɗum ɗon fof ene waɗi ko ngannduɗaa tigi
to bange sur le plan budgétaire beele ɗo e artende nen woni holko paggiɗon heen holko mbaɗɗon heen to bange jawɗele ɗum ɗo ɗon mbawi artende nen kono noon caggal projet o ɗo album tinde tiiɗi beele oɗon keɓidi yaade toon to CICES walla toon to Grand Théâtre walla toon to Douta Seck e ko nandi heen beele ɗo mbawa hebbinde saaluji ɗum ɗon beele ɗo mbawi artude heen on jarama. D'accord, merci beaucoup Oumar. Vas-y, Arthur. Bon, Oumar a jarama aussi no feewi a weltanama aussi kadi e question ma mo namdiɗa o tu vois. Voilà, album wonko waɗa hen album wonko waɗa hen kono noon nak mi yiiɗa artude e genre e ɗiɗon appuji wiide album o mi feeri men fodde somme ɗum ɗo walla somme ɗum ɗo quoi par ce que wono mbaɗanmi nde mi waɗanani tan pour hooram mbaɗanmi ko rendo ngo mbiɗa waɗan rendo ngo ko heewi il faut yimɓe kadi mbatte hen hakkille no feewi wonde musique walla wadde carrière weeɓani te puis min ko ponnomi haalde fof so woni teski mi haali ɗum e sawnaji am par ce que carrière ko kala destin a anda ɗe ƴemta a anda ƴemtata ene metti no feewi e min hannde so min belanoma son ƴeewi artiste aji kewɗi hannde goppi joƴini ene caggal leydi album oɗo mo jiiɗon ɗo henno ala mo jeeyami mbiɗa ñaaguyo kalis ala mo mbimi yo wallami signinani label pour ha wallami so woodi reko estafam e hakkillaji mumen ko heddi ko fof ko doolam min te so welanoma ɗum hannde somi welanoma ɗum hannde mi waɗa comme genre artiste aji kewɗi mbayni mi joƴƴina ɗum mbason yiide kam ɗo sah e leydi he woni a banque goɗɗo kono naane DJ du haali wi neɗɗo oto fade yimɓe ƴeew ko nafɗa yimɓe ɓe ƴeew ko an so tawi ɓiɗɗo a jibinama ƴeew ko mbawɗa nafde leñol ma souvent min ko oɗon concept tan joguimi voilà ko heddi ko noon pour min ƴeewa wadde concert uji voilà min ƴeewa mais ɗum bon fawi aussi koye yimɓe ɓe par ce que min jaltinta kalisaji amen pour wadde concert waɗande hoore amen concert non donc ɗum ɗon fawi koye public o ɓaade a wawi weltinde yimɓe ɓe c'est normal yimɓe ɓe aussi kañum ne beltinma mbatte hen hakkille ma mbatte ma hakkille aussi no feewi quoi yoɓe gandu kadi minen komin ƴettuɓe jawdi amen foof e doole amen fodde hakkillaji amen fof hamin dokkiriɓe mon fof wi ko weltimi cikkumi ha oɗo album ko kemmi appel aji e haalullaji ɓe jaram nak aussi no feewi ɓe jaram jomumen nangui album e no feewi par ce que tissiraji momin gadduno fof gasi kelleji ɗi même temps ha goɗɗi saaha ɓeydama eyyi won kadi aussi noddo BBMC voilà mbaɗa soutien munen guitta hunde après dokka ɗum ɗum fof aussi ko weltare no feewi quoi kono nak eɗen ɗamini ko heewi enen ɗamini yaade inchallah album wona international jalten leydi ndi eɗen ɗamini juuɗe kono gaga en mbawa wiide tan eɗen mbaɗa confirmé affaire o ɗum ɗon koko wonata mbawɗe wiide tan aussi kene ɗamina ndeke wonani juuɗe meɗen so tawi koye juuɗe men tan mbiyen ahane wona ɓaade koye juuɗe heddiɓe voilà e si voilà e mbiyan tan inchallah ma won par ce que DJ du hoore mum aussi nanɗo o ñande min mbaɗi live wodiri waari wi inchallah BBMC ma jouɗo concert ɗo e nder Dakar taw komin waɗi oɗon programme woɓɓe kadi aussi nanɗo kadi yidde famminde yimɓe minen min jogui concept goto te et puis hamin mbaɗi ɗum respecté aussi no feewi par ce que yimɓe hewɓe mbaɗa réclamé mbiya BBMC min jaani concert ma Dakar pour min Djibril Diaw Gal sen nanɗo ko ménageur am kaw nanɗo ko ménageur am min cikkumi ko min ɓuuri wawde namdede concert ɗo e Dakar eɓe namdo no feewi heddoro nak komin cohli ko komin jiiɗi ɓe jooɓa min ko ɗum woni koɓe jooɓani min kono hikka kam inchallah ɗamina inchallah on promoteur gonɗo ɗo ni bon so jaaɓi yaltinde kalis o tan jour mo andiri hoore makko kaw donc artu e parce que ce serait très difficile haalde coût financier album o yalti somi haali tan déjà ko wayde les prises là enregistrement ji ɗi parce que des studios différents somi ari mix masterisé wadde finalisé déjà cover aji jiyata ɗo ɗi ɗum ɗo déjà bâche uji kakke monoji ɗi ɗo les clés confection wima chine min dañi cléji tawi on a cherché nos propre clé min mbaɗi ɗum braceleji amen donc pour pama tan ko holno waɗe vidéo ji momin goni wadde ɗi foof kaw saɗa wawi arde chiffre tan eyyi d'accord minen bon franchement moom ɗo jogui en investigation mawɗo côté kalis côté kalis côté énergie côté temps côté sacrifice côté fof ɗum jogui hen quoi donc ça ƴeewi men jusqu'à là boy à peu près minen plus de 5 millions par ce que sa ƴeewi caleçon ko programmation waɗa te kadi caleçon sa ƴeewi tentiɗe caleçon sa heeɗima album o sa taka sentir album o joue ko en live parce que
aɗan tan wonde ko programme mi mbi wonde ali seeɗa noon so mi mbaɗi hen centre cigarette neɗɗo borom bolti te wona yowɗu wa so mi mbaɗi centre guitare solo nodda ɗum non à peu près par ce que déjà profession ngaji ko wawi waɗi ko ɗum bon mbaɗani bilan mabɓe mais ɓuuri ɗon ko en fait il y a des clips aussi mbaɗa tourné des clips à peu près 400 non c'est juste rek neɗɗo haalɗo allah quoi manam ko fuɗɗiɗa des instant quoi te peut-être so mi mbaɗi bilan o kadi mbaɗan ɓuran ɗon quoi mi waɗi somoji kadi mbaɗa centre guitare solo après nodda jomum c'est en dehors de ça quoi kanko album o naɓi investissement o mbaɗi hen quoi te keɓa jomum c'est à part quoi en tout cas mi mbaɗi hen kalis mi mbaɗi hen fof dal. Merci. Alors, je pense en dokkat en basket a jogui micro ko tan bismillah honneur aux dames bismillah jiɗɗa ko temo ko aybi vas-y ya burdu micro nda kaw micro e toni ma jara wadde ɓuran wona hono no waɗi Mashallah, mbiyen abon weltini hen sabu mbiyen ko a yiɗi min sabu mi lelo ha 3 heures du matin waɗi hen jara de sene woodi tellement mbaɗi ɗum artiste surtout kadi sehila mo mbaɗɗa hen o woni awsek ko ñattam ko sehilam ala fotto min jaadani soma o mi yiɗima ɗum guiɗiyamta wallahi mais tellement mbaɗi ɗum apprécié mais min noon namdorma ko question bébé MC no nanir pulaar ni sabu hannde gonga waɗa wonde fuutanke tawa nanani pulaar walla aroɓe ɗo hannde mbima komin juddu jeeri taw fuuranke adi ɗum ɗo soit ko liggey walla ko jangde walla ko resano ɗo mais ala fin sone haalama joni dictorima mi nanta pulaar komin juddu jeeri hannde ko fuurankoɓe wonti juddu jeeri goto neɗɗo mais joni bébé MC saɗa heɗomo cikkata bébé MC woni koye école pulaar no jangini sabu pour nana ko haala ko sax il faut keɗoɗa kettoɗa ganda o ko vrai pulaar o haala o haalani pulaar com woni gonɗo dow o ko nder o haala bébé MC ka jangguɗo pulaar walla ka jaaɗiɗo babiraɓe walla jaaɗiɗo gueni hen kolɗa jaari aussi o jarama voilà o jarama aussi no feewi kadi no mbini ko franchement ko neɗɗo moƴƴo ɓurani andudemo no feewi mais mi hannde mbayno ko gadduɗomo ko ɓoyni par ce que jimomi koye produit pop fulfulare guila album o ari omona haala hen mona waɗa hen vidéo ji mo waɗa hen partagé même temps mo waɗa hen vocal uji makko quoi franchement aussi ɗum ɗon kadi ko weltare mawde quoi voilà micro arani ok voilà mais bon pour bébé MC ko janggi pulaar min mi meeɗa janggude pulaar mi anda sa duɗal muɗum holno wayi nane mi haalino eko wayi noon mbimami hunde fof adi fof ko yiddi ay hunde sa wi a yiɗi rek tan Allah tawrere hen pulaar mi yiɗi ɗum carrément te mi haali to fuɗɗi ɗo mbimami ko guila mbiɗe fammi mi wattani hakkille mi joddoto e babam somin joddima subaha law so udditi radio rek jeeyata ko daari ene ngara hen daari ne gandi ko haalata e même temps mi wona e heɗade noon woodi ha to kemmiɗo même temps gooto e mawɓe ne wawi haalde pulaar mi nana pulaar mo haali o mi watta hen hakkille mi namdo ɗum an ko kalɗa ɗo holko ɗum woni par ce que ko yidde nde tan ha joni kalanmi ko haalanami ko haali ko holko ɗum firti mi wawa wadde ɗum e hooram mi yahani école janggoyde mais mboɗo mi aduna hen mbeɗe jangga oɗon fof oɗon mbawi jooɗade ɗo hanko DJ du haalata ɗo guilnade somi ƴeewi ko pulaar o haalata ɗo goɗɗene wonko haalata ɗo en taw ko pulaar haalata ɗo ɗum ɗo fof mbeɗe mofti mbiɗa waɗi ɗum e hakkillam secret o nane kalmi mbimi ko yidde nde tan e hakkille o ko ɗum tan voilà kono han toga pulaar o wona yaade duɗal ne janggoya juste janggude tan e yimɓeɓe voilà c'est ça alors Léry est ce que aɗa wawi hebde comme ça rek juste on termine parce que hiiri aussi les 20h 20h yoni on va faire le mot de la dernière au mot de la fin avant le mieux
Deldik a ƴettoto Deldik bon eyyi emin nanma bisimilla emin nanma bisimilla nice alhamdulillah aɗa jogui 1 minute Didi aɓe ɗo ɓe fof ɓiɗe Didi Lery kiɓal men Didi Dou MC Modi Zino e Marfi Diare e woɓɓe mi yaani ɓe kamɓe fof mi salminiɓe ko wadde ko addu contribution e wadde encouragé no feewi DBMC sabu eɗen nganndi album jeyaa koye ko ngannduɗaa ko yonnat artiste ɗum noon kadi so tawii kadi o waɗi ɗum kadi o waɗi kadi manque à compte makko ko ngannduɗaa ko woni rap pulaar haa e rap galsen donc o waɗaama remercier no feewi on baŋnge kadi o wiyaama kadi on continuation wadde kadi remercier no feewi Djibril Diaw Galsen darnema ene rappeur ko wiyetee ko heewɓe so nganndi hade BBMC darnema nan heen par ce que to jooɗɗaa fof kala ko nawnata artiste o yeeso alon haa ɗum aɗa waɗa ɗum kala kadi ko yonnata kadi ko ngannduɗaa ko woni carriére makko aussi aɗa waɗa ɗum hay so tawii ko 2 artistes ɓe nganndirma woni konko BBMC ene wonde authentique haɗaani hannde kala rappeur haalpulaar mbiyo mbinami so Sénégal so Mauritanie kala programme batteɗo neɗɗo so ari hollitima ɗum a ƴeewan jawdi a ƴeewan e nder mbatta heen ko doole ma mbatta heen ko hegilantagal ma mbatta heen kadi ko ɓeydude ɗum donc to remercie on baŋnge kawti allah mi salminima no feewi Djibril kawti allah ko neɗɗo ko ngannduɗaa yimɓe fof ɓe ngandi komo ɓirɗaɗani ni o yiɗi rap allah waddimo e Babacar hannde allah waɗi Babacar alaa ɗo kono kala ko yamata studio o yeeso oman heen ɗum so tawi hay ko mbiyatama fréquentation ngaji kewɗi hay ɗo yiyatama ko heewi ko heewi donc min ko artude album o tan wiide ɓeɓe hande ko wiide dañɗo artiste mbaɗenoma par ce que min mala anndi jibi o haagat o liggidirta e artiste mo waawa o liggidirta e artiste mo annda haydara gonga de ɗum so tawi o felliti liggidirde ma wona hannde par ce que min emani mbaɗi émission nde keɗi émission ma jii ko non ɓeeɗo o BBMC oɗo nayi pour nayi ladde visabi e fayleuse eɓe jeeya e ɓurɓe hulɓinaade kuɗol rap e nder galsen e safraye tout le temps ko konngol mala haala ɗum Didi Dou récemment mi jahno tum no mbimami ɓeeɗo amin poti daraade maɓɓe haa e oɗo mo ngannduɗaa woni moɓe waɗande mumen concert mbiyam sampayi ligguɗen mais hannde sen jii ɗum e dañande courage no feewi ko wiide BBMC ko jottoɓeɗe ko cakanam sabu so tawi ko micro ko mbatta hen kono hulɓini so tawi ko bindolngu ko hulɓini ene hulɓini no feewi jaari ari en joɗoɗi façon de pulaarmaji kalata eɗen jigirtani ko artude album mbete ko artan bindi ɗum walla won wonɓe won mawɓe wonɓe caggal ma on woni première question e durée album ko nofti juɓe mbaɗan préparé so won wonomi préparé duuɓi kiitaade album walla ganduɗa ko sur dabbo tan watta album o troisième question hol son ɓurɗo wadde son ma préféré e album o merci beaucoup question ngaji merci question goɗɗo woni après album o holkadi fatta so tourné so climaji so goɗɗume goɗɗum holkadi mbawi fadde après album d'accord merci Fa Ndiaye alors bébé a jogi question ngaji woni par rapport e bindol album ngol taw won mawɓe wonɓe caggal ne binda walla ko an tan e hol temps album o ƴetti e hol son ma préféré bon aussi o jarama aussi galsen aussi o jarama aussi no feewi Fa Ndiaye a weltanama aussi no feewi e voilà e ko kalɗa yam ko donc weltanademo aussi no feewi quoi bon ɗum ɗo fof mi cippuni hen kaalino ɗum wonande BBMC est ce que ne jogui bindunowol ɗum
on woodani min ay goto windanani kam comme no mbiru moon ko mbaɗannomi expliqué nane ko rek ko fodde hakkillam e wittoyde e namdoyade e yidde aussi c'est ça goɗɗum ala ɗon voilà deuxième chose ko wino temps album o ligga bon o namdimo holon no foti temps uji album o ligga mbiɗa wawi wiide moon woni hirande ko album o ne ligge won sawnaji ɓooyi no feewi won sawnaji kadi aussi ɓooyani voilà ɗo kam mi raɓɓikino ɗon par ce que haala ka nemi juuri quoi yidde album o namdi kam woyi holon son mo ɓuurmi yidde e nder album son mo ɓuurmi yidde ko yeewende o ko on ɓuurmi yidde par ce que mi wawa haalde justement histoire mo kemmi hen o ene muusi trop wawa haalde ɗum franchement e nder ɓerdam kono on saaha nde gespiritomi ɗum nde on saaha mi wonano neɗɗo cellu mi waɗi choc hay haalde mi wawa haala e hoore mum woni ko wawa tepi mi wona bindowo kono mi wawa haalde so mbiɗa haala temps uji seeɗa tan dokkami mi haala taw heewata wona yewtidde yimɓe manam so yimɓe gari salminde mi wawa haaldude munen kono kadi asa jooɗima a wawa kadi haaldude hoore ma donc nder hen bindumi sawono ça veut dire kala ko kalmi hen koye nder sawoni kemmi mbiɗa haala a faami oɗon gandi neɗɗo fof ne jogui jiɗɗo ɗum neɗɗo fof ne jogui mo yewnata te on saaha mi wawa haaldude ɓeɗon walla on neɗɗo mi wawana haaldude muɗum so yeehi ha hiiri mi yaltat wura men sar wura men ne waɗi wuuro no waɗi weedu woturu ko ɗon jooɗoromi somi jooɗimi ɗo mi woni espirade mbiɗa miijo faami somi keɗima nder sawne mbiɗa wiya haade ndiwri joftoyde beeɗi so tawi nangue riddani jamma tagi am espirade ɗum mi jooɗi mbiɗa jooɗi e sara wendu ɗo mbiɗa wiya won ndiwri non gandi ndiwri so yeehi ha hiiri wonata koye joftude beeɗi he ayi miijam gwari juste ɓeydum ɗum e sawon he jibril so paari noon mbiɗa yiiɗi franchement gadda sawon beele yimɓe mbawa famde ko jiɗmi haalde ko mbiɗa haala hen mbiɗa wiya haade ndiwri joftoyde beeɗi so tawi nangue riddani jamma aɗa ɓaɗa kam mi yiiɗa nande a leeɗi haade nangue riddani jamma ça veut dire sen pini en jiyat ko pulaar cowaɗo woni ɗon so en pini en jiyat nangue nde fuɗa so yeehi ha fuɗɗima hirde jiya nangue nde ne waylo so jamma ari nangue nde majja woni haade nangue riddani jamma quoi donc c'était ça voilà gueɗel voilà ene juuri noon ene juuri mawfo ɗum voilà ene juuri nok mi wawa haalde sawno fof mi wawa haalde ko kemmi hen ko sino rek moy lolu quoi voilà e gueɗel gongel o namdi so tawi eɗen so tawi manam eɗen mbaɗa hen tourné je ko way noon ɗum n'est-ce pas nani en kaalin ɗum donc ɗum fawi manam koye yimɓeɓe so tawi baron yimɓeɓe norima album inchallah ene ɗaminani fewi mais en mbaɗa tourné mais en mbaɗa construit kadi yetti woɗa jejjire vidéo ji goɗɗi ma ngar ɗum kam ɓoyata inchallah sen paari ɗo sa ko ɗum ɗon koye ɗum ɗon kuccanten voilà mbaɗa wawi wiɗemi janggo ni en mbawi fuɗɗade ɗumɗude e vidéo ji ɗi ko inchallah so Allah jaɓi normalement ouais merci beaucoup alors non attends Fatel mo fodde ko 19 wonata hen hein 19 alors oui effectivement parce que won wonɓe saalo guilnani eɗen jiiya koye kewɗe et puis wiide surtout enen komin mbaɗata ko ene weeɓi ko mbatton ko ɓuuri muusi won jooɗani heeɗo yimɓen kaala Samichou on gonɗon d'accord Sami holano to woni faalagal alors MC Mody nan ɗo neɗɗo baɗɗo positif MC Mody nan e saalo MC Mody mo ƴella MC Mody jiltoɗo debbo men ɗa sa yiiri ha joni donc wiide tan témoignage tohos MC Mody aɗa entre artiste des fois yimɓe cikkata ko le courant passe très mal cikkata goto fof ɓe koye mum ne liggo liggey mum ene wiya ko yimɓe mon ɗo go wawdata bafodiron mais jogade hannde jeeya e saalo artiste aɗa heɗade artiste hono mum a safra e ɗo wonno peut être empêchement tagui ɓe yaari ɗam koye bayal mais hannde MC Mody nan ɓe jooɗi guel conférence o fuɗɗima ɗum ko respect entre artiste respect mutuel gonɗo hakkude artiste aji c'est important wadde ɗum souligné won témoignage goto mo waɗe jour album o yaltoe par conférence emin mbaɗa live jamma omo haala e artiste o hannde natti wonde ni ko hakkude collégue aji artiste wonti ko mawdiraɗe miñiraɗe c' est à dire hannde bébé chance mo jogui ko waɗede surprotégé artiste aji witoɓe immirtoɓe koye mumen ɗo hen eɓe mbaɗi surprotégé ɓe par ce que mbiyatma kanko woni ɓurɗo waɗade productif e yaade kanko ɓuri wawde yaltinde woni projet ji ɗi woni single aji ɗi waɗani haaɓede yaltinde vidéo ji ɗi ɗum mbiyatma
so min top ñaamoro seeɗa min mbaɗama ni so gila min muusini wiye bébé si ma yaltin jabuno minen fof so min jiiɗi haɓere mbi sinan ɗo ɗum woni ko eyyi donc on affaire ene moƴƴi noon mbaɗa hen yimɓe mbaɗa hen témoigné par rapport e MC Moy et je pense qu'on waɗi toute parole également omo jogui ko haali hen dokkirmo ɗum ɗon merci quand même pour votre présence et surtout merci on fof pour votre présence Joko ben way. MC Modi MC Lady. Fobu ne MC Modi kel way. Lady go. Allah. Assalamu alaikum bandiraɓe. Dame wa Lady. Bon gadi fof ko weltade moom weltanade BBMC e weltanade cempeŋnade kuuɓal par ce que so wi BBMC mi wi cempeŋ tan firti cempeŋ ko dewmi tiguel ha yettiɗo wonnoɓe cempeŋ nanggana ha jiddere jettiɗo BBMC ari nanggana ha yiddere yettiɗo somi wi noon puɗɗotum guila DMPN ha yetti réel kanga men cempeŋnaɓe hay soɓe mbiyani cempeŋ foori yimɓe gandi cempeŋ foori par ce que ɓe mbaddanema classe gara wuuro maɓɓe teddinma potton ɓe dispectuma donc yemton aussi ko fierté mawɗo ko fierté pour minen artiste aji ɓe ganduɗa guiɗimo hen walla gonne makko e génération par ce que hande wonmo heewi ko ganduɗa hen heɓata koye woni yimɓe ne heeɓo e makko te mi yejjitta wona pour question ni talent plan walla manque de talent ala wona ɗe gueɗe foof mais hoddiru ngu Allah hoddiranta jeyaaɗo muɗum ngo ngon hoddiru hande makko yaade makko nden fodde yonimo kam omo hamdini ko woni ko omo yiɗi ko waɗata ko tewmo jaɓi tuusoɓe hen ɓe hay goto mo tikkina hen muɗum weeɓade artiste kala no nodduɗamo nodduma no kalɗama fof mo jaabuma ko heddi ko mbiten ko yo Allah junno bande moƴƴine battani accitamo e bawal makko ɓe heɗano hanke heccanki yo continue heɗade ɓe aroɓe hande ɓe yo nanɓe kono woto yecciro sabu sa andi ko yeeso paɗa jeccirgol ngol musata ko dande ma wonko heewi waɗama guemono yaaji ene lakkiri kono hamin cohli hono makko hen temanayi neɗɗo taw ko wamire BBMC ɗe par ce que ɗum yaltade minen ndeyna so tawi woni fandare men minen ko yo BBMC ñifo minen min mbawa ngabbude fulɓe noon ne keewi wiide ngabbude tiiɗo hedda toon so ngabbude tiiɗo hedda toon on waɗa feere ngabba hay sa hedda e toon ma limte ngabbuɗoɓe donc BBMC courage et bonne continuation wona hoorema mbaɗanɗa album ma mbaɗanɗa ko minen foof par ce que hamin joguema weltade min gandi tan koto fuɗɗi min ganda to haali ala noon komin mbawatma goɗɗum so wona waddema encouragé e wiidema ya andu ka nangganaɗo dewmi teguel ya ƴeew noon watta hakkille ma e cempeŋ no foori ne heewi génération kono less janggo e janggo janta e wiyoɓe min mballi BBMC walliɓe donc wassalam yo Allah waɗen ñaɗɗo waɗen donc juste pour terminer en keɗoto woni le son mo joni yeewen très profond également à écouter avec modération vas-y Samichou kene ɗe son yewede kalde jamma jengi mbeɗe yewto kuuɗi so tawi aɗa tino kono tinno nodda yiɗat baɗade mo kon mi wawa ɗo hoodi so tawi ene waɗi mi lomtin koyde kewdu aɗo kiɗo won to gonɗa arton guitam yewede habbi koydam addon jam gilliɗum ni nelmijo ma tawi to wala fenno ida yango ma minne dusal sibtorde haala mane hokkami cuusal fimde mum ɗo nder ko teddi wi ɗum musal ɓernde ɓeydini mi dola hunde mi tintan ko yooɗi fo mi andi mami idde watti ñogde kam wiide mbo jooɗi kamɓe fo ɓe mbiya mi jooɗo ɓernde wi kañum ko lamɗo wi woppano e wende nan tan fiyam hen saji ngani se mi ala doole kon mi haɓira ɓerde miɗi pil kono cikkam ko jeeɗi min goto horam telmi wona e jandi cikkat ko kaali mi joni ko yewrudemi nde siftor kam ko weɗi sahande piyanɗa kam kelle musani ɗum cufdormi gonmi e jalde yidde meeɗino welde iɗona hade njuuri joftoyde beeɗi so tawi nangeri dani jamma
Arbado kamida nande alelu Anjogi chabi udina maljana Oyo gidolare Rupi dam yewe de wana je utidiru Mijo tita chimaje Sumnuti olel yo wanam dandegi Oyo gidolare Rupi dam yewe de wana je utidiru Mijo tita chimaje Sumnuti olel yo wanam dandegi Rupi dam yewe de wana je utidiru Mijo tita chimaje Sumnuti olel yo wanam dandegi Ça. Ok, merci beaucoup vraiment. Surtout DJ également. Donc, pour Jokiren, vraiment, bien par rapport à votre présence parce que on a vu bien. Notre dernier 16h, mais quand on a dit 18h, c'est pas facile. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. On a fait, c'est BBMC qui vous remercie. On fait live également, on live tout. 500 et quelques 30 mandats, 550 personnes, on diara nous fait, vraiment merci pour votre présence. Nous sommes très ravis de accueillir Hande Odokiri Doro Mingondo Galgonde dans la Maison de Culture Urbaine de Wokam. On les remercie à travers l'administrateur Gallo, Ismaël Ba, qui est très disponible au cas où nous avons facilité. Merci Ismaël. Johnny, pour terminer quand même, il y a un peu de bâche, il y a des artistes qui des photos par deux, par gore. Il y a une séance photo vraiment. Après, il y a des donc, nous avons rendez-vous Inch'Allah, année 2025, on va Dakar sur le Djabi. On fera un très grand concert. Inch'Allah, un très grand concert sur le Djabi. Les gars, merci beaucoup. T-shirt a été t-shirt 4000 francs que mon t-shirt. Moi, je vais pas bracelet fou, je vais t-shirt BBMC. Jagaye quoi. Min belti falar Poul bila poul. Poul si BBMC et DJ Dou et Samir. Mashallah, on faut prier pour nous. Samisou. Bada kala weli ar ñeno o ga dem Assalamu alaikum bada ça va bada modum arselli amene ka artiste gono da awri participer son album BBMC si quel son mais wadi je pense que yabudo awol ci ko def bel dara ji mo mais modi jem tande ko tam ma da ci musique bah musique comme ça parce que bah je sais même pas c'était ma passion depuis toujours mais après étude a dit quoi parce que bah on y dans en fait tu vois on y me continue musique mais aussi étude a dit on ne craindre du coup après étude maintenant c'était un peu complexe parce que jeune civil il y a draé godum je voulais bien suivre ma passion mais après j'ai vu que ça rimait pas en fait donc j'ai préféré laisser la musique et continuer musique quoi et pourtant ara jogi profilo de wala noma mais barandi ko problème structuration jogi da wala ko pas produit parce que j'avais des gens qui m'accompagnaient Kowen Massafou, on a producteur, il y avait aussi Bibe derrière moi et
et plein d'autres personnes. Parce que Salbi aussi, moi, Salbi Bado produit BBMC, c'est mon grand frère. Il y avait beaucoup de gens qui m'encourageaient, mais c'était un problème de choix en fait entre mes études et la musique. Et donc, j'ai préféré continuer mes études. Mais j'espère bien que on a pari étudier marche musique. Ah, je sais pas. Et je ne crois pas non plus. Indemane mberda be mam mbier kam ko ko sal oron jeeda sal ga lay ton oron jeeda matam salo navara o di participer album BBMC ouais o mi moyen ko jimo voilà joni wajibe nani après jettanbe wajibe ben poddo star o woni BBMC voilà star ko Mauritanie Sénégal Bébé Sehil authentique. Sami filmuka assalamu alaikum salamin beltima ya faraje boya ga sabre bon on jodo Sami argay o yodo orgo sudani odo hip hop bas hip hop popular o jeydu ko moni kam woni jagal wal kalda album Bébé do c'est kaldi gon albo bem so no weli quoi ko wodo webani 21 son ko fo bul walde son ko do ko 28 son no 28 son no ken BBMC ko jom hoore bir so ya wi bo on so mana no fulla mar hedom surtout ma deuxième couplet o kadi son furo no wadi ko ngi mo nana mer bi ko ngi merana dum BBMC fo woni me expliquer quoi parce que min wona ngel sam nani pular ko à cause de kambe go parce que nara kongol après biya comme DJ du ara finne kongol quoi BBMC comme som no wi so ko samni kongo o janginat okay nice adan wada qualified non hip hop vraiment adan jagan way no jagal ma wori boy champeng na be quoi BBMC rek la ñu top quoi wa champeng bébé ko mi ñaar BBMC njeda wuru bébé bo hebi do no dum mo hebo dum tan quoi bébé ki dia bébé ko rap tan ya rap ko ko ligé mo wati dum bébé mo re andu ko dal ko minen jey rabo ko bébé jey rabo ay tagal may dum sat ci mu mona tagal may vraiment wori ko wawi quoi albo ko yes jajeuf dema Bon, vraiment, hewani ko jeten wonde artiste ara wona assister conférence ha conférence o kata don te kadi aussi haala barka fayida tindina hirjina jettina hol complicité gonɗo hakkude ma e BBMC ɗiɗe ɗum waɗi fof mi weltanima haɗum anda haala BBMC haalama kalami noon hande rappular so tawi wonko sikkanno e DJ ɗum fulɓe mbiya so a tumaɓe wendu soto ɓeydu e teppema tawe hen wonɓe dugdanno min mi meeɗa haalde ma e nokku wonɓe dugdanno sami nagam sababude DJ ɗum a faami wonɓe kaldannomi wonɓe lurdannomi DJ ɗum foti haalde hande golliri yimɓe fof ne gandi ala poɗɗo haalde so wona DJ ɗum haali ha paari par ce que ko liggey ligganɗa rappular BBMC ko hono muɗum waɗi rappular kala tampano pular tampano leñol pular min tampan ɗum min daro muɗum hayso min jaha so jomum yihima min daña oto bare ɗum tan woni haala ka yo Allah junnu balɗe moƴƴi annene aussi gonɗa koye projet le e nenara matin yo wajiɓe pat non mi nenara so o gasi haala mayi jayew anga paral ma way tur Sami an fadam way bandiraɓe on jarama onon foof affaire o teddi weeli waɗi fayida plus de 600 personnes nana jeeɓa en direct jaari kalɗa machallah ko BBMC yonta ɓiɓe fulɓe mbaɗe abonné compte DJ Duo o woni bamuɗɗaniyankoɓe kala ko jiiɓe famille halpulareɓe dal ko kanko jibtan wuurkaba sabu gurdamane waɗi nafoore DJ Duo album BBMC o jeehe keɗoyɗon ɗum gannon album o ala hay ɗog ko mbimi ko rek mo foni yen hoore hay mimi yen hooram DJ noma ha mari ɗum ɓura fuɗ ɗum yaɓa jarama